mako go wato hande wato takkite illal hasanati inna sayyiat ngam kuuɗe boɗɗe moy tan kalluɗe kanjum wato hande moƴƴere Allah to wi adama huy kuugal bongal gotal malaikajo windowo masalan bongal o windanamo boɗɗi 10 wato ɗi tokke sowego wo ha ɗi gaɗa temeɗɗe 2 o wi wato hande masalan wa hum kamɓe ɓe warduɓe ɓe tawhid ay aljauna biha warduɓe ɓe kalimawol ngol wato hande kamɓe warduɓe ɓe kalimawol ngol kamɓe on mumini en kamɓe on nuɗɗinɓe Allah won kamɓe ɓe wato aminuna ɓe kolɗiniɓe kuleli dargal aminuna ɓe kolɗiniɓe min fasai kuleli yawma idin ñalomare dargal ngam ñalomare dargal nde hulnide masin annabo en futtotoran Allah ñalomare man annabijo sallllahu alayhi wa sallam tindini en ñalomare man Allah tindini en arturaji ɗuuɗɗi yawma yafirulmaru ñalomare ɓi adama doggata yiɗi firaɓe mum fuu o dogga saroji mako eɓe o dañ wato hande masalan o wiya nafsu mako tan o ɗaɓɓiti kisdam mako en ɗo jangga abasa no surniri annabijo sallllahu alayhi wa sallam sifani en ɗum tagle fu diwna moƴƴo fo ha doɗɗo dow koppi muɗum e andi ñalomare nawde jawmirawo wulnanage nge ngulenga wato mooɓa yimɓe wato goɗɗo feere ha ngulenga wartare muɗum ba maayo gam ɗuɗuga junubo muɗum goɗɗo fo wato de dey no junubon foti non noon wato hande non noon wulwede mum fotata ñalomare dargal nawde sande yimɓe ɗaɓɓitara annabo en wato seeta ɗum her Allah har Allah hita tagle heɓa wato jawo fiyare ko ere wonorde muɗum nden nde wato hande ɓe jaha her annabi nuhu yeldana ɓe wiya tori Allah seniɗo halki duya gam sababu muɗum oɗo hula do'a mako ko Allah jaabi ɗo gam tagle goɗɗe halkama naɗe defnitaɗe dewal bana wato hande dabbaji oɗo hula ɗum tarku awla mako ɓe jaha her annabojo kala annabojo fuɓe ko yelditata ha ɓe jaha her annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wiya jawmirawo inanimo ñalomare man kanko seetoto kanko jawmirawo seniɗo ɗumanta seetugo tagle seetugo man wiyete safaatul kubra ha Allah seniɗo hiita tagle ɗum wiyete safaatul kubra jawmirawo hiita tagle sa i ɓen ɗum ɗo ñalomare nde hulnide ɓi adama siriyana nde be imanaku muɗum Allah seniɗo wi jaaduɓe ɓe kalimol tawhid kanko ko ñalomare man o hisnete kulol majum wa hum muminina e aljauna garduɓe biha be kalimawol tawhid laamgol ngol aminuna ɓe nuɗɗinɓe ɓe kolɗinɓe aminuna ɓe kolɗinɓe min fasai wato ande kuleli yawmeji ñalomare nden bil idafati ɓe laafeki jangirama ha ɗo fasai yawmi idin ɓe fasai yawma idin wato jangirama banani qira'aji tati woni yer nokure man min fasai yawmi idin min fasai wato ande yawma idin ɓe fatugo mimi o wi kanjum o wi bil idafati ɓe laafugo fasai ɗo ha yawma idin ko kasri mimi e masugo mimi les yawmi idin fasai yawmi idin wa fathiha ɓe fasai yawma idin wato hande wa fasai ɗo wato munawwanan wato hande wa fasai bo munawwanan janɗangol ɗon bo ta e man wato miman wa fatil mimi e masugo mimi ɗo min fasai yawma idin kanjum qira'aji tati ha ɗo fasai yawma idin fasai yawma idin fasai yawmi idin kon ma'ana garduɗo be tawhidi ñalomare dalngal jawmirawo seniɗo wato holɗinimo er kuleli waman jaa bi sayyi'a ko moye wardi be hallende bo ngam gama ko ɓuuri hallugo fuu wardugo ɓe keferako ngam kanjum to wardi ɓe keferako er lahira o hitata kanjum wato ɗum woni o hallugo Allah harmini wato aljanna dow kefero Allah woli ɗum ha sura al an'ami to o woli ɗum toon o woli ha suratu nisa to bo wato hande jawmirawo yafatako mo annabijo dumantake seetugo musirikijo wato ɓaawo hujjaji laaɓɗi ɗi fuu nden o hoosi tagle Allah oɗo rewa o hawti wato be Allah kanjum o wiwa man jaa ko moye wato hande wardi o wi wato ko moye wardi wato bi sayyati hallende tafsir o wiya shirk wadde ɓe hawtango Allah ɓe tagle ɗum o hawtani Allah fof ko ɗum ɗume fa kubbat ɓen bo wato hande wujuhum jeese maɓɓe fa kubbat hitte wato finnariyeri yiite a'uudu billah ɓe ngule wato ɓe gurtintake wato ɗum ɗo ɓi adama ta kito wato geddal ngal a waɗi fu dinna sirki ɗum wato ɗum ɗon lesna muyo Allah ko niman tanan goɗɗo wato waɗi gedde ɗuuɗɗe masalan o maayo tubay toon kefera ko wola nder man oɗo nder muyo Allah to Allah yiɗi yafotomo e sidani yengitatamo Allah seniɗo tinnowo toon hande jawmirawo dumani annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ko seetotomo fana ɗum yetta keferako amma to ɗum yetti keferako Allah wi yafatako mo annabijo dumanaka seetugo wato musirikijo ɓi adama takkito ɗum daga joni o wi wato hande ha ɗo fokarajo ƴamtan e ko waɗi wato hande jaa ɗo turi damiru mufrad nden wato wujuhum bo to hotata wato man ɗo en tokki en bolwi irin man wato to a laari mana muɗum woɗanan wato jam'u wato hande be mufradu fu to a laari lafdum bo wato woɗanan wato mufradu tan ha ɗo jaa ɗo damiru hoti dow lafdu man tan wato ha wujuhum bo hoti ɗiɗiɓari mana man ko moye wardi ɓe sirku hawtani Allah be ko Allah tagi hande dargal fa kubbar wujuhum jeese maɓɓe kippete finnariyeri yiite jomirawo waddiri ɗum ɓe filimaji haqiqa
wato fakaɓe kippama sam gese maɓɓe ngulama bi an waliyat ha to gese man heddi ɓe yiite alahira ausubillah o wi wa zukira ɗuju gese wato kuutitirɗe gese fulmorgo yeeso wolwama ɗo ngam wala ko ɓuuri tilmugo e ɓi adama bana yeeso mako ɗon gite mako woni ɗon ɗemgal mako woni ɗon kine mako woni ɗon ngarol mako woni ɗo to hippama e yite ko lutti ka e maka o wiwa to ande wa zukiratil wujuh gese wolwama bi annaha ngam gese ɗe mawdi sharaf ɗum nukkure teddungal har ɓi adama min al hawasi nder hissuji matoji mako joyi fu ngam ko matata e ɓi adama joyi fato ala ata khilafan li ahli ilmi nafs fato ande matoji ɓiɓɓe adama joyi masalan laral ɓandu mako matan gulɗum de pewol masalan jungo mako to meñi hunde fewde o nanan be wato hande fowde fu o nanan ɗum hissuwol gotol masalan ɗemgal mako to o mettiri hunde hande be dakamde o nanan yitere mako to o laari masalan o yiyan hunde ranere ɓalere woɗere ko nanni noon noppi mako nanan wato hande sawtu wato hande masalan ɗum wiyete hissuji joyi wato hande samɓu mako be basaru mako be jawɓu mako masalan wato ɗemgal himere mako bo matan wato hande urɗum be kaccuɗum jungo mako wato laral ɓandu mako matan fewɗum wato hande bas be powɗum ɗum wiyete hissuji joyi wato hande ulama u nafsi wiyata ɓe shuur firritago masalan firritago wato alhasa sadisa o wiyata wato ɗum ɗo nder wato hande hissuji mako wan ɓurna fo a tawa yeeso mako ɗon mooɓi hinnere ɗon ɗon woni ɗemgal ɗon ɗon woni narruɗi mako noppi mako ɗon ɗon woni gite mako ɗon ɗon woni laral matal ngal fewɗum be powɗum go bo ɗon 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 ɗum ɗo fu wato hande to ɗum wulama ko ƴami luttuɗum ɗi adama yawɗa hisna nafsu muɗum diga ma yay hujjaji ɗo dara dow muɗum her duya ɗo ha andi tafakkat wala deweteɗo se allah to o sali o waɗi ɗumgalako ɗum ɗo yenanmo darngal kanjum o wi wato hande min al hawasi ɗum woni o hissuji joyi wati fangayru watanamaji min baabi awla her ko ɓuuri handugo wulego kadi wa yuɓaru lahum wiyete wato hofriɓe wiyeteɓe yande garngal tattitan ngam felgoɓe wiyete wato wiyaɓe ha nder yite ton ngam felgoɓe hal tujzawna illa ma kuntum ta'malun wiyeɓe banni yato helaka woodi ko on gardiyana koyna ko on laati on kuwanno na ɗum kuuɗe moɗon na hal tujzawna istifham bimana nafi kanjum waddiri mana man ma tujzawna on gardiyaka on gokkaka barajani koyna ko on laati on kuwanno duya ngam allah moƴƴani on sali wato ma tujzawna wato on gardiyaka ni illa koyna jaza a mbargari ma kuntum ko on laatino ta'maluna on kuwanno min ashirki ɗum woni hawtango allah e tagle wal ma'asi e gedde ɗe o haɗi on قل لهم النبي الله سنيد ويأتى النبي جويد له إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. قال الله سبحانه وتعالى جمرا وبي النبي صلى الله عليه وسلم قل له إليه إنما نتابون وتؤمرت من أمراما أن أعبد رب هذه البلدة نني عند مثلا مرا جمرا ورونغو ورو مكة ngam sura ol matin teol wato ɓuraytin ko hen allah wi o wiyaɓe banni min ka komin umra kam nomi rewa jawmira wuro makka ngo allazi harramaha allah on harmin ɗo wuro makka ngo wato ngam makka ko taari ɗum fuu wato ɗum haram masalan makka ko taari fu ɗum haram wato huɗo muɗum wa'atake wato nde huɗo mu leggal toppatake ndiwri man lowhatake ɓi adama wato toñatake er makka jawmirawo harmini ngo o wi min kam miɗo rewa jawmirawo wuro ngo wato ɓuraytin koyen o wiyata bin nisba o wi wato gul wi wato قل لهم يبي إنما نريتاكم أمرت من أمراما أن أعبد نمر رب هذه البلدة جومرا ورنغو أي مكة ورن مكة الذي جومرا حرمها حرم مكة أي جعلها حرما ودي مكة حرم آمنا واتو كل ميلو لا يسفك فيها دم إنسان في آدم وعجتاك مكة كفو تكو مكة ولا يظلم فيها أحد بوتو يتاك مكة واتو لا يصاد كيدها لو أسيري مكة لو هتاكي ولا يختلى خلاها هدو مكة وأفاكي وذلك بلوار من النعم واتو دم دو دم نيماجي دو بريتين كوين نعم هذا سفسرك ألا نيمنا نيباني دو بنجتمو بنجبنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونلم دوما بين وفي واتو دم نيما دو بريتين كوين واتو أهلها يمتي واتو عندي يمتو من في رفع الله واتو عندير واتو في رفع الله عن بلدهم العذاب
har jawmirawo ɓangi wato yangada wato hande yangada accini wuro maɓɓe walfitano e fitinaji ko waɗata er nokkuje dayiɗe fo jawmirawo woɗɗini ɗum her makka o wi walfitani e fitinaji ashaiya janguɗirɗiya fi jamiyi wato er moggal biɗajil arab lesɗe arab en wala hu jawmirawo wodani ɗum taala ɓangiɗo kullu tawen kala hunde fo fa huwa rabbuhu o jawmire ta goɗɗo tama en makka tan ko wolwan ɗum ɗo gam ha ɗum anditina ɓuraysin ko en nema allah dow maɓɓe wato ɓe jaɓa nelal annabijo mouhammad wala hu taala wodani allah seniɗo kullu tawen kala hunde fo accu makka fa huwa rabbuhu kanko on jawmire wa khaliquhu tabɗo nde wa malikuhu marɗo nde wa umirtu min umrama annabijo wiya tabannimi umrama an akuna nomi laato minal muslimina nder ɗowtaniɓe allah be tawhidi minal muslimina wato ɗowtaniɓe lillahi allah bi tawhidihi be goɗitinki allah e dewal min woni komi umra wa an adluwa alqur'an nomi jangga alqur'ani dow moɗon bo gam kandi toon wa an adluwa alqur'ana alaykum nomi jangga alqur'ani dow moɗon tilawata da'awa jangde ƴonago on ilal imani fa nuɗɗinki allah faman ihtada lahu ko moye wato hande handitani ɗum wato hande handitani ɗum wato jaɓi fa innama naysagomo yahtadi li nafsi o handitani hoore mako gam bote man dow mako lorata o wiya to a anda li ajliha gam wato hande bote nafsu man li ajliha gam wato hande gam maagu gam nafsu fa inna sawaba htidaihi lahu gam wato daraja wato handitago mako lahu hotanonmo kanko waman dalla ko moye seli sali wato hande majji sali jaggonde bo waman dalla anil imani ko moye seli wato acci nuɗɗinki wa ahta wofi ɗarigal hudaɗatal kanda wato faqul lahu wimo kanko bo innama ana min almunzirin min ka no yeccagoma komi woni fumi kulnowo tan innama no yeccagoma ana min o min almunzirina nder wajjinoɓe hulnoɓe tan ɗum ɗo woni wato komi woni annabijo sallllahu alayhi wa sallam allah umrimo wiyaɓe noon somi wato goɗɗo sali nuɗɗingo bo min kami baddinowomo ko tan mi warangomo tan miɗon nder almukhawifina hulnoɓe tan falaysa alayya wala ko on dow am sam illa tablik se jottinki wa haga ɗum ɗo konngol ngol qabla al amri yeeso umrego bilqitali habdugo ɓe ɓuraysinko en وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون قال الله سبحانه وتعالى وقل لي أنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم التي الأمر مويا كلمة ونقول بها الحمد لله يكتوري ودني الله جنس مراتو جتو جفو الله ودنتا جاتي يتن جاتي واتو ودن جهادو ماكو يتمو waɗan wato hande masalan jeyaɗo yetta jeyaɗo gam o dogginiri wato hande sababu moƴƴere mako dow jungo jeyaɗo mako e noon wato hande masalan kanko o mantan jeyaɗo mako kanjum o jinsi wato hande masalan gettoje nayyi fo hota noon allah jawmirawo seniɗo masalan gettoje fo wudani on waqul alhamdulillah mbiya an annabijo sallllahu alayhi wa sallama alhamdu yettoje fo wato lillahi allah mari ɗum hotani allah wato hande sayurikum ayati sese jawmirawo yinuma on holluma on wato ayaji mako dalilaji mako wato hande o yinuma on fa tarifuna on anditumaɗi wato o yinan on dalilaji mako dalilaji bawɗe mako e gotimmaku mako o holluma on ɗum ɓuraysinko en gam ɓeɗo gaabi annabijo sallllahu alayhi wa sallam allah holli e masalan mbari ho maɓɓe sappanɗe jeeɗi her badar o wi fa tarifuna ha on anditumaɗi farahullahu yawma badrin qatla allah teni ɗo yini ɓe dalilaji allah ñalowmare badar wato hande alɗallah wargo sahabo en temere tato e sappo e tato tan wato hande ha riwaya sappo e nayo wato hande mbari yimɓe ujunere masalan habda e muɗum allah jiɗɗini malaika en o wi wato sayurikum allah yinuma on ayati hujjaji muɗum fa tarifuna on anditoyanɗi farahumullahu allah yini ɓe yawma badri ñalomare badar alɗallah wargo o sadia e daheki wato wa darbi wato hande wa darba e fiiti wato hande almalaika malaika en wujuhahum jeese maɓɓe wa adbarahum e ɓabbe maɓɓe wa ajjalallahu lahum wa ajjalahumullahu ila nnar jawmirawo yawɗini yontiji maɓɓe ɓalli maɓɓe yiite wa ajjalahumullahu allah yawɗiniɓe ila nnari faade yiite wa ma rabbuka bi gafilin amma yamalun jawmirawo seni ɗo woytanta ko efere ɓe huwata wa ma rabbuka jawmirawo wona ɓe gafilin o acco amma yamaluna ko ɓe kuwata wato hande masalan no o sabbitniri fo o dunnataɗum jangirama yamaluna ɗo gilya e jeeya watta ɓe tebo tamalun jawmirawo woytanayi wona o goyti o ha sawa kalla wama rabbuka jawmirawo ma wana duga afirin acco amma yamaluna ko ɓe kuwata malla bo amma tamaluna ko kuwoton wa innama no yeccagoma yumhiluhum jawmirawo wato hande masalan yumhilu wala yuhmil
jomirawo sabbitinan amma dunnata wa innama lesaguma yumhilum oɗo setinaɓe wato lanjinaki oɗo sabbitinaɓe li waktima ha wakkati maɓɓe alhamdulillah تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر واعن يا كريم. إن هذه السورة من سور المكية وترتيبها في القرآن 28 وهذه السورة تحتوي على البعث والتوحيد والرسالة وهي كما مرت في سورة النمل. الله سبحانه وتعالى قال في هذه السورة طاسين تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. سورة القصص سورة ونقول إستاجي النبو إنقوني هرمورهم يومرا عدست إستا النبي نوح بتمامها وتسمى هذه السورة عند بعدهم سورة موسى عليه السلام لأن قصة موسى واصلة في هذه السورة كاملة من مبدأ ولادته إلى آخره. قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم طاسين سورة والقصص نقول كويت قصص من جمع قصة فاتو قصة واتو عند قصة أن كون الله أولي سورة ونقول كون يرمى قول كول وحالة ما قول حالة توحيد وحالة أمغان وحالة واتو عند ملل أن كون كويت إيكتي ونقول وحالة سورة ونقول يوم راو سنيدو بسم ولو قصة النبي موسى سورة ونقول واتو عند دقا فتو لدينك النبي إيسا رقرمان نؤجال لفرعون والوامر سورة ونقول كان جوادي وفيري أتنقل سورة موسى عليه السلام. سورة القصص مكية مكة نقول جبتنا بأن القرآن نزل بعد القرآن في مكة ونسب إلى مكة المكرمة والقرآن ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم في مدة تقدر 23 سنة. فاتو عندنا مثلا القرآن دون جبير مكة جيسدو دون جبير عندنا جيسدو كسيتي دون جوبي سبويتي مكة مثلا قرآن جبير مكة هو مكية دون بولين خدودي ولا حاجة إلى الإعادة. قال إلا إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد سيعا كادو جبير مدينة الجوفة لا المدينة إلا كوينا آية إن الذي فرض عليك القرآن الآية نزلت جبت بالجحفة النكور جحفة وإلا بكوينا خلودكم قل ألا الذين آتيناهم الكتاب إلى لا نبتن للجاهلين. واتدن بو جبت واتو عند مثلا ناهر مكة وهي سورة والمنقل أمو بدو آية واتو مكتملة على آيات كالآتي قل أمو بدو آية جواتو آية سبن إجويتة إجويري وقم بسبن إجويتة إجوينين وهو معنى قوله وهي 87 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. بل مر تفصيل البسملة مرارا وتكرارا ولا حاجة إلى الإعادة من كل عند ألا جومراو سنيل يته بهن يجو هيرو هن يجو hinna e jawmirawo huuɓi wato hande ɗowtiɗo e tana ɗowtiɗo herdu yaro wato her laahira hinna e maako heerori ɗowtaniɗo mo tan kama sarraha bidalika finde qawlihi wa kana bilmuminina rahima. wato rahmanu be rahimu ɗum inde allah ɗum sifaji allah wato hande masalan ɗum laataki ɗum sifaji allah ɗum rahma wato ɗum wardi dosinga mubalaga kama yaqulu ulamaul arabiya anna wadna faalana ablagu min fail. kanjum mbi wato rahman ɗo hinna e huuɓay hinna e allah ɗo huuɓi hedduya ɗo huuɓi wato ɗowtiɗo e tana ɗowtiɗo hu arrahimi heero hinnayejo kappeje ɗe allah fuɗɗiri ɗe har suurawol ngol bana suuraji luttuɗi
wato ande tatarraka ila alkalami fi hadihi wato woɓɓe feere wi wolwanan ɗum ɓe lordi bil ajab ɗum laatake safratun bayna allahi wa bayna rasulihi sallllahu alayhi wa sallam ɗum sirri gonɗum hakkude annabijo sallllahu alayhi wa sallam be wato hande jawmum wato hande ɗaɗo wato woɓɓe mbi ɗum inde suraji basimman woɓɓe wi ɗum inde allah woɓɓe mbi masalan har feere fu be wato ɗum kalimawol sappayer muɗum kullu dalika wato kala man fu ɗum lortoto wato hande har taglu ɗum wato hande masalan kanjum waɗi wato ulama ɓurna modiɓɓe mo haqiqi en ɓe joofi andal mahir allah nder mutashabi ha ɗum woni masalan ɗum ñuɗɗinte ɗum noon malla bo jawmirawo waɗite haddi irni kuffar ɓuraysh o wiyata ɓe alqur'ani nde jippinirama be karteje abjad wato min ha nda wato tasin onon bo gadde wato qur'anure wayde bamare le tasin allahu alamu bi muradihi bi dhalik jawmirawo soni ɗon anduɗo muno muɗum be majum amma waɗanɓe istintabul huruf wato hande wiya ɗaadi ɗo jeenayyi wato sini ɗo joyi kaza mini ɗo joyi kaza nden hawta wiya wato limgal kaza lutti kaza haɗi dargal darugo ɗum toye wato hande ɗum toye kullaɗe ha israiliyat wala anduɗo nde dargal daroto se allah wala anduɗo nde dargal daroto se allah taha e foro ɗum a tawa e mbima way wato goɗɗo wiyo karteji jummal hitabul jummal wato hande ɗaadi ɗo mari kaza sini ɗo mari kaza mini ɗo mari kaza to a hawti be ustu a fii kaza wonan kaza aa ɗo ɗo ɗum tabita ha andal ulama usunna wato ulama usunna kam ɓe jofani andal man her allah kamɓe waɗugo hisabul jummal ɗum yahud wato hande masalan to a yiɗi laaru ɗum ha sarafatul bariya kitabu tafsir tasin allahu alam allah on anduɗo bi muradi muno muɗum bi dalika bolwa ɗum ɗum tilka ayatul kitabil mubin e ko ɓurata noon fayin woɓɓe feere waɗa istintabu wato hande karfeje man be hisabul jummal ɗum anda ɗum saka julɓe ɗon ɗon kanjum en tindinta ɗum masalan nden wato hande to fi o wurtin ɗaadi jeenayyi hiiɗi sappanɗe jeegoto yiɗi masalan nden wato ko temer tati mimi sappanɗe nayyi o fiya wato o hawta o wiya oɗo hawra ɓe ustu o wurtina hunde saklu ndeni o wiya ɗum ismullahi l azam ɗum wonta noon ismullahi l azam kana kanko fiyata wurtina annabi be rasulullah sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah on yeccanno en ngam inde allah ɗum tawɗirte wahi ɗum andorte na dow piyal leddi wato kam ɓi adama to hakkillahi wato hande ɗon ɗon selata daya tamma ɗo nder andal annabijo nulaɗo allah ɓurnaɗo tagle kanko on andinta en inde allah nden nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam andina en hadiseji gaddayi ɗum dow riwayaji cahiɗi daru herɗon wala takfu ma laysa laka bihi ilmun wato ko yimɓeji mbaɗataman ɗum dullaka saka men goɗɗo fiya nden wurtina ahamum hala on yasum o wiya ɗum ismullahi l azam bolle man bo ɗum wola mana her arabiya wato ahamum laysa lahu manan non non yasum o wiya bo ɗum inɗe allah mawde mi anda to yo filli ɗum na ɗum hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam na ɗum deftere allah modi bo sunna wiyay ɗum ɗum wola nder defte fikuɗo ɗum wola wato defte hadis ɗum wola deftere allah wato to tawi ɗum so a wolwanimo bo mettamo watin wato ngam ɗume o jotake dow man inna wajadna abana ala ummatin mi nabbahni on ɗo ngam ɗum ɗon lemɗi her mallum en inde allah mawde nde kam wato nde andoro lawol wahayu on annabijo sallllahu alayhi wa sallam on yeccatana fiyal wato har leddi ɗum ɗo ɗum ɗo fitina mallum en masalan ɓe tamma masalan to goɗɗo fi aran karfeje ɓe wurtini wato wurtinan ismullahi l azam ɗum hata wato ɗum ɗo goɗɗo seeda ɓe man tata yiya noon allah seniɗo ko umri en kam en do'oro ɗum be inɗe maako boɗɗe en ɓe jangga ɗum ha alqur'ani jawmirawo woɗi ɗum ha laarafi to jawmirawo woodi inɗe boɗɗe nde'oromo ɗe wato o woli ɗum wato ha kahfit ha wato hande kahfi to lillahi l asmaul husna fad'uhu biha ha laarafi to wadaru alladina yulhiduna fi asma'ihi en bolwan ɗum ha munasabaji fu ngam mo allah handi to wato hande inɗe allah sappanɗe jeenayyi ɗo kanje on wato wari ha alqur'ani kanje ɗen annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wi kala mo durtiɗe fu natan aljanna a haɓa etugo durtugo ɗe nden wato aɗa ɗaɓɓita ismullahi l azam kalimaji ɗi ngola mana dow piyal ɗum ɗo fiya hakkinaɓe masalan inɗe allah sappanɗe jeenayyi ɗo wato kanje ɗen annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam umri en do'oro allah umri en annabijo solni en wiɗo mo mandiɗe fu nato aljanna wato tasin koni mana man ha ɗo mbiya allah on andiro muño muɗum
lidalika ɓe wato hande konngol maako to hakimi tilka ayatul kitab nde wato hande ɗe tilka o sappiriɗe ɓe daayi ɗum to a andi arabiya tilka ɗum isara inde muannasure nden baida wato tilka wato teɗo ɗum isara muannasa wato hande allamu lil buudi wal kafu lil kitab tilka wato ɗum isara wato hande hunde woɗɗunde nden nden allah sappiya to ayaje ɗe woɗɗugo maje gam daraja maje masalan tilka ayatul kitab bawigo hadihi ayatul kitab ɗe wiyete ayaje deftere allah wato bawigo ayatun min al kitab ayaje har deftere allah ay hadihi l ayatu ayaje ɗe o jangata her surawol natluɗo wato ɗum ayaje her deftere ay al idafa bi mana min ayatun min al kitab daga deftere al mubini wandinande gonga e fewre wato nde laɓɓinanda gonga laɓɗum tal nda fewre bo batil kowa ko yiya ɗum andita ɗum fewre wato on ayaje ɗe wato daga deftere wanginande gonga e fewre ato almubin wandinde wato ande almubhir wanginande alhaqqa gonga min albatil sendindira ɗum be fewre moy fu yiya jawmirawo wi natlu alayka min nabai musa wa fir'auna bilhaq jawmirawo wiyata annabiɗo sallllahu alayhi wa sallam natlu min ɗo ƴitta min ɗo gette amin ɗo getta to hande natlu alayka weygo min ɗo gette min nabai habaru musa annabi musa wa fir'auna be ƴaggiɗo fir'auna min geccore ɗum bo bilhaqqi be gonga wato hande masalan jawmirawo seniɗo wiyata wato annabiɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam hadal gaw natlu alayka ay naɓustu alayka min ɗo gette min naba'i wato habar musa habar annabojo amin musa wa fir'auna be ƴaggiɗo fir'auna ngam wala mo allah wollike feeroya alqur'ani bana fir'auna ngam ƴaggare mako man fanti i adama wato hande wajitoro so o waɗi tadabbura alqur'an allah lorni haala wato hande fir'auna be musa alqur'an ɗum ɓuuran sappanɗe nayyi gelɗe wato ngam ƴaggago fir'auna o wi wato hande bil haqqi alhaal ɗum ɓornotir ɗum be gonga e a siƴƴi wato gonga iɗo min yuminun wato hande ha ɗo bil haqqi o haal wato muhiɓi min gonɗuɓe har komin gettata iɗo min yuminun wato min getti ɗum bo ngam sababu yimɓe nuɗɗinoɓe on ngam kamɓe ɗum nafata ngam ɓe nuɗɗinay ka wato faalata ɗiɗo min ngam yimɓe wato hande yuminuna nuɗɗinanɓe wato hande jaɓanɓe alqur'ani ɗum her allah iri kamɓe on wato geccaman nafata li ajlihim ngam sababu maɓɓe min geccete annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam li annahum ngam mumini en ɗo almuntafiuna bi kamɓe on naftiranɓe ɓe ƴitta annabi moussa kamɓe naftorta wato ɓe geccata li annahum almuntafiuna bi ngam kamɓe woni wato naftortoɓe wato hande ɓe ƴitta annabi moussa e firaun ngam wato hande ɓe jiyan ɗum wato ngam ɓe ɗo nuɗɗini ɗum fayida ɓe masalan kamɓe kaɓe naftortoɓe gajorto ɗum ngam imanaku maɓɓe jomirawo wi inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين jomirawo woli wato haala fir'auna aran sura wallo yetti aggara mako no yetti jomirawo wi inna fir'auna ala fil ard jomirawo wi fir'auna ɗum wato hande fir'auna ɗum wato ala ɗum mawniti masin wato ɗum ƴaa'i mangu masin fil ardi ha leddi misra to na leddi fu fir'auna mari dey wato leddi misra tan o mari wato hande ɗum leddi misra tan o mari no yaake nden inna fir'auna noni fir'auna ɗum ala ɗum mawni masin ɗum mawniti her hoore majum kanjum tafsiri o wi ta'azzama ɗum ƴaa'i mawnitare ɗum defniti mawnitare masin ha ɗum fondi hoore majum ha ɗum yettaki kam wato fil ardi ha leddi misra hay ardi misra leddi misra wa ja'ala ahlaha shi'a o wartiri yimɓe leddi misra ɗum shi'a ɗum geɓe geɓe masalan te khidmati yer jaggango mo shi'a wato hande ɗum geɓe geɓe wato jama'aje mo en fu kuuɗe ɗo hokki ɗum mo en fu ko huwata wato hande masalan o doolata ɗum huwa ko muuñ wato o wartiri ɓe wato siya tafsire e woɓɓen feere mbi siya an ɗo o luuri ɓe o waɗi farrukta o waɗi siyasatu farrikta sud wato o waɗi ɓe geɓe geɓe ɗo o waɗi siyasa ma ko luuri hakkunde maɓɓe masalan mo en fof ko lotiray wato hande masalan mo en fof ko lotiray o waɗi siyasa hakkunde maɓɓe
hakkunde maɓɓe o luuri ɓe o wattirɓe geɗe jeewe masalan ngam ha o mara ɓe o jagga ɓe ɓe keɓata ɓe dawrida masalan ɓe mbaɗa muamara dow maako ɗum wiyete siya non kalluɗo fo waɗata o wi inna fir'auna nonin fir'auna ala mawniki ay ta'azzama mawniki fil ardi e leddi misra ɗo wato fil ardi e leddi misra fi ardu misra e leddi misra to wa ja'ala ahlaha o wartiri yimɓe leddi misra shi'an geɓe geɓe wato kiraɗan geɓe geɓe fi khidmati en jaggu maako wato ha ɗo ma o waɗi woɓɓe fu be ko huwata malla bo o sendiri e fat geɓe ɓe duuruɓe masalan ɓe siyasa maako masalan ɓe waɗi e fat ɓe narrama ngam sakko taɓe wato hande masalan sa e mbaɗa muamala dow maako wa hum wato kamɓe ɓe o waɗi ba niman ɗo yastadifu wato taifatan minhum yastadifu wato emo ɗayitina o toska wato hande taifatan yeɓre minhum yer maɓɓe o hum kamɓe wiyete banu israil wato yastadifu ɗo ɗum haal wato ha jaala ahlaha haal wato hande oɗo tampina wiyata oɗo tampina masalan wato yeɓre maɓɓe kamɓe wiyete banu israil o hunaɓe kuuɗe jagguɗe ɓe mbawata yusabbihu abnahum nder ɗon bo fuɗɗi wato hirti kitabi mubin ɗum ɗo ha deftere wato hande wangude tawre wiyete allahul mahfud bayinin wangude mubinin ɓe mato bana ɓe abana wato hande laatoto laazim banagol ha ɗo wato mubinin wato wangude bayinin huwa allahul mahfud tawre wiyete lahul mahfud wato wawol o waɗi wa maknunin ɗo bimana aw malla bo maknun wato hande ilmuhu mo andal muɗum wato sigaɗo تعالى ومكنون علمه تعالى واتو أو مكنون علمه من لبو أندك ماكو واتو سجار تعالى وانجيلو ومنه يوغماد تعذيب الكفار يوغماد واتو ينجتاكو يسر إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون إن هذا القرآن يرندر أي القرآن يقص على بني إسرائيل دو بني إسرائيل يدو يتواتو الموجودين تواب في زمان نبينا زمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يدو يتبع أكثر بورنا الذين هم كم فيه يختلفون قبل لورة إرماجم يدو لورة إرثاني مسيح النبي عيسى يدو لورة إرثاني النبي عيسى كدود يدو يتبع إرثاني من واتو القرآن يرنده يدو يتبع بني إسرائيل بورنا واتو قبل لورة إرماجم وفي أكثرات بورنا الذين هم فيهم يختلفون بورنا قبل لورة إرماجم يوغماجم بيوتا والويغسم غبن ولا حجة دومودم القرآن دويرهم دويت بورنا كو أيدي بيان بيوانجنكو ما ذكر على وجهه فاساندكو الوادو وجههم وفي الرافي فاتو بانتوجم للاختلاف واتو دورال بينهم حقنا مكة ولو أخذوا به وندوتو بكوشي القرآن رنده وأسلموا بكلمي wato to ɓe kotina ɗum ittanan ɓe luural hakkunde maɓɓe to ɓe jaɓi nde masalan wato ɓe tilmina ɗum ittanan ɓe luural hakkunde maɓɓe kanjum wilaw akadu bihi wando ɓe hoƴino nde ɗum ɓamtanan ɓe ɗi ihtilafi luural ukkungal wato baynam hakkunde maɓɓe wa innahu alqur'anire nde lahudan nde handore min abdalala de kanda her majjere wa rahmatun nde hinna e bo lilmuminina her mumini en min al azabi an gada inna rabbaka yaqdi baynahum jomirawo teniɗo wato jomirawo maɗa hiitowo hakkunde maɓɓe ka gayri himbatana en maɓɓe yawmal qiyama yalomare dargal o hiitan hakkunde maɓɓe wato hande e tana en maɓɓe yande dargal o wi wato bi hukmihi ɓe kiitama ko ay abdihi adilaku mako wa huwa al azizu al alim kanko on jaaliɗo al alim anduɗo bima yahkumu bihi ko hiijorto fala yumakkinu ahadan mukhalafata wato o heminanta goto fu lundangomo kama khalafa al kuffar fi dunya banno yefer ɓe luundi her duya ɓe luurani anbiyahu annabo en maako her lahira ɗum heɓatako fatawakkal ala llahi innaka ala alhaqi lmubin فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي وما أنت
بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. جمرا عمري النبي صلى الله عليه وسلم رآك توكل فأمر روات عند ورير النبي جبد أمة تورماك عمرة لا تاجي خاصة كيرودوي لن جمرا وي فتوكلت ويبني النبي وكلا الله فتهول الله فتوكل على الله هول جمرا سجدي هولمو إنك آن وعلى الحق المبين أرون دوكون غلاتو وانغوكا واتو لا سيكو دوكون غنجودا وكلا الله تسجده هول جمرا إنك نوان على الحق أردو غونغ المبين بانغوكا أي الدين دين البين لابكا فالآلبة والتم بوط لك أن هودني بالنصر بيولين على الكفار دوها فربه ثم أوتي ضرب جمرا فيه أمثالا بلني واتواند لهم واتواند في أن يفر بلني ضرب أمثالا لهم بالموتى بماء وبالسم بفاد وبننسا وبالأمي بوم فقال جمراوي توكل دو يا آدم مثلا قلت فير فهمتا كويت توكل وتم الصوين دي واتقو سببو واتقو سببو دون ورى مثلا يا آدم وهو سبب دين أوكلنا التي مننا مسببات نويت واتو توكل أما تو وداي سببو كم نكن جدال أولوتي واتو كو عمرا وإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع ثم الدعاء إذا ولوا مدبرين جمراوي إنك أن النبي جو لا تسمع أن النساء الموتى مايبه واتو نندي جندي واتو يفربه بنا مايبه ngam waton maybe dum nanata nande de faade ko be nani wato anne masalan ko yedbe biata waton nande mande faida saabe masalan ngam be egier sare takalluhu e kettirer barja kanjo nande ni heberbe ko be nani wato deni be botorta dum be nandi ba maybe o wi innaka no anda la tusmi wa annata al mauta maybe e garbe makka be on nandi jine ba maybe masalan ngam be nanata nande de jakki innaka no anda tusmi wa annata al maita maybe ولا تسمع ثم الدعاء أن النتا واتو الثم واتو فاتو بننتا كوب إدنا نبو نكما واتو أن مثلا واتو بفايد راي كوب إدنا تمان إنغارتي بفادو ولا تسمع أن النتا ثم فادو بالدعاء جونالو إذا ولوا مدبرين دفع فادو بندو كتباو etotti mudbirina ɓe dokkiti ɓawaɓe dillanɓe a andi goɗɗo mo nanata to hokkitima ɓawo masalan na waɗi fo o nanata kanjum ɗum allah nandidini ɓen man soyde nandu hujjaji bana faho to hokkitima ɓawo o wi ida wato walla onde tawi ɓe totti mudbirina ɓe firlitiɓe wita haqiqil hamdatayni haɗo ha du'a be ida wata sile hoynugo a saniya ɗiɗawre bayna ha hakkude mayo wa bayna liya hakkude ya wato yida walla ɓe totti mudbirina ɓe firlitiɓe wama anta bihadi l umyi an dalalatihim a wona a kandito wato al umya wato ande wumɓe an dalalatihim wer majje maɓɓe wato bumdamɗam basira wato basira wumi ngam wato ande masalan o yiyata hujja laabka ko o yiyata in tusmi o anannata sama ananɗe ifhamin famnutoyaga bulin e jafti illa man yuminu se nuɗɗinɗo on annannata ɗum nanɗe ɗe jafti e faamugo e to nanon masalan mo nuɗɗinayi o nanan sawtu noon o faalata wato hande masalan in tusmi wato in nafiya ma tusmi o anannata sama ifhamin waga bulin nanɗe ɗe famtinki e jafti illa man yuminu se on nuɗɗinɗo bi ayatina ayaji amin alqur'an fahum kamɓe muslimun laɓɓinɓe tawhidi muɗum mukhlisuna laɓɓinɓe bi tawhidillahi goɗitinki allah ɓe on wato hande annabijo nannata wato hande ɓe nana ɓe pamanamoɓe kuura amma mo laata e muminijo wato o nanata tum oɗo feƴƴani ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi wa ida waqa alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al ard وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ودر علامات درنقل مثلا درنقل درت يا إخوان النبي صلى الله عليه وسلم wato ande o tindini ɓadago dargal yande feere oɗo wetta sahabu en mako ko ondendiri kooli mako o wiyata ɓadago dargal ka ha tayni wato ande nulal annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo horgotiri ɓe darago dargal jomirawo seniɗo waddinigal iktarabati saa ata amrullah dargal alamaji mawɗi artan ɗum hidde dargal daro wato wodi alamaji mawɗi nder alamaji mawɗi man ɗum kaɗo o jangi ɗo fu
wato jippago annabi isa jippano wato hande masalan yeeso darago dargal annabijo sallllahu alayhi wa sallam biɗo ɗum hadise ji cahiɗi latake isma'u her julɓe non noon wurtago yajuji e majuji wato hande yeeso dargal darago dargal non noon wato hande masalan furɗugo nangue hirna wato ɗum ɗo nder alamaji mawɗi keddanɗi be dargal non noon wato hande wurtago dabbawa nga jawmirawo wi wa ida waqa al qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum o wi wa ida waqa al qawlu nde tawi wato hande yangada henake alayhim ɗo heferɓe ɓe wato huɓɓal azabu yangada wato hande jippake henake an yanzila bihim no hoɗana ɓe fi jumlatil kuffari jumla heferɓe gam heferɓe makka on wolwana kanju tafsir o hoddiri fi jumlatil kuffar toni dargal darake kesnan wolanaɓe kanju o wiwa ida waqa al qawlu toni ande al qawlu ɗo huwa al azab o ida waqa al qawlu ay huɓɓal azabu to yangada henake an yanzila bihim no hoɗana ɓe fi jumlatil kuffari jumla heferɓe luttuɓe akhrajna lahum dabbatan min al ardi yawmirawo ɓe min gurtinana ɓe dabbawa lesdi dabbawa nga hadiseji cifinga masalan sifaji ɗuɗɗi wato akhrajna lahum wato min gurtinana ɓe dabbatan dabbawa min al ardi daga lesdi wato wiyama nga jassasa ni wardi ha riwaya muslim wato dabbawa nga wurta her makka to wato ande tukallimuhum her safa kama jaa fil ahadis tukallimuhum nga wolwanaɓe masalan dabbawa jawmirawo wurtinta her lesdi masalan ngaɗo jogi sawru ɓe khatam ngam fiya wato hande kala julɗo fu sawru ndu ertinde mum ɗum winda wato artinde ma ko o mumin wato hande kefere bo nga fiya khatmu ertinde muɗum ɗum winda o kafir saha e nden wato hande nuɗɗinaki wato hande nafatamo nuɗɗinayno dammugal tuubu maɓɓi wato saha e nden ɓiɓɓe adama tawaɓe saha e nden fuu moko fotti fo andi to muminide nawo kefe to kefero kanjo o wi wato akhrajna lahum min gurtinanaɓe dabbatan dabbawa min al ardi daga lesdi wa hiya al jassasa o wi tukallimuhum nga wolwanaɓe wato hande masalan golle ɗe ɓe paamata malla ko nga wiyata ɓe ɗo wato ko nga wiyata ɓe ɗo annan nasa kanu bi ayatina la yuminun ɗum ko nga wolwanta ɓe wato ɓe hoddirgo bi anna nga wiya wato yimɓe laatake nuɗɗinta ayaji jawmirawo amin wato tukallimu nasa nga wolwana yimɓe wato nga wiya bi annan nasa yimɓe kanu laatake bi ayatina be ayaji jawmirawo amin ngam wato hande nelaɗo lamɗo hasajo woliran banni o wiya ayatina bi ayati rabbina ayaji jawmirawo amin la yuminuna ɓe laɓɓinta wato hande nde ɓe laɓɓinta nda ha mi laɓɓinana on o fiya wato hande masalan mo o fotti fu wato winda hertinde muɗum kafir na bindol be dawa winda baɗaɗol hartinde on man masalan wato goɗɗo jiiɗo fu masalan janggoɗo fu yo jangan ɗum akhrajna lahum wato hande min gurtinanaɓe dabbatan min al ardi lesdi tukallimuhum wolwanaɓe ngam to dargal husitake wato hande julɓe timman ɗo lesdi masalan dargal dara wato hande dow heferɓe tan pusanɓe suudu kaaba masalan wato kanju kamɓe ɓen sakitata wato hande dargal daroto dow muɗum akhrajna lahum dabbatan min gurtinanaɓe dabbawa min al ardi lesdi tukallimuhum wolwananɓe o wiya to a anda tukallimul mawjudina wato hande dabbawa nga wato wolwana tawaɓe sa'iman hina khuruji ha wakkati wurtago maga wato her makka nga wurta tawan hadiseji wingal wolwana e bil arabiya taqulu lahum nga wiyaɓe min jumlati kalami ha nder jumla bolle maga anna wato habar amin jawmirawo wiyata nga wiya anna nasa aya wato kuffar makka e ferɓe makka wala qira'ati bi fathi wato hamdati inna nasa wato hande ɗum wiyete qira'a wato inna wala qira'atin do jangde wonde bo wato fatu hamdati inna wato hande wato masugo hamzare inna be wato hoddirago ba to qaddarul ba be hoddire ba'da takallumihim ɓawo wato hande ba'da tukallimuhum ɓawo nga wolwana ɓe ba'da tukallimuhum wato nga wolwana e bi anna nasa yimɓe ɗum kanu laatake bi ayatina ayaji jawmirawo amin la yuminuna ɓe laɓɓinta ay la yuminuna ɓe nuɗɗinta bil qur'ani al qur'ani al mustamil al qur'ani momde alal baasi dow ummugal wal hisabi e korosue wal iqabi e yangada wa bi khurujiha be wurtago dabbawaga yaake to nga wurtoto ɗo yankatihul amru wato yaake man umrugo mboɗenga taasi yaake man umrugo mboɗenga ɓe hatgo hallende fu tawi fuubu jawatake nangue iri hirna yaake nden se lattuɗo dow muminijo tan ɗum no imanakum nafata ɗum ngam goɗɗo silmisa e man nafata ɗum salake bata goɗɗo huusiti mayan to huusiti o mayan hakkilo ma ko sotti her wonda e masalan o fuɗɗi yigo malaika en yaake man ko o tuubi o jaɓata o tuubi o jaɓantake wato wiyete ngarngara la o yi wato haqiqa wato o yi fakkat ko e mbiyannogo gonga yaake man ka kadi o jaɓantake o wi wato la yuminuna wato hande heferɓe ɓe nuɗɗinta bil qur'an
ɓe nuɗɗina alqur'ani moftude hata dow wollude haala ummugal e korosuye e yangade e mbar jaari o ɓe huruji a wurtago dabbawa nga yankatiwul amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar umrugo mboɗenga ɓe hargo hallende tasake wala yuminu kafirun keferun nuɗɗinta kama ahallahu ila nuh banno allah tani ɗo wahayno har annabi nuh innahu lan yumina min qawmika illa man qad aman jomirawo wino yimɓe annabi nuhu wato wino annabi nuhu masalan yaake yimɓe ma ko halkanno innahu ko woni fi lan yumina nuɗɗinoyta min qawmika yimɓe maɗa illa man qad amana se ɓen haqiqa nuɗɗinɓe kanjum ɗum o tori allah halkinoɓe ɓe to ilan to fa en jiiɗumen nokkure wonde o wi wa yawma nahsuru min kulli ummatin fawja ويوم نحشر من كل أمة فوزا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون قال الله سبحانه وتعالى ويوم نحشر من كل أمة فوجا يوم راه أمري النبي صلى الله عليه وسلم قولوا على درنقل فاتوا آيات قولوا على توحيد قولوا على درنقل بكودوا لكم قصتكم واذكر إن يوم نحشر من كل أمة نلو مارعات وعندين من كتة من موبتك لأمات ورفو فوجا جماعة أي جماعة جماعة ممن يكذب بين واتو فيونا بآياتنا آيات من واتو من كل أمة دوارا دول تبعيدية إلى أبو بيانية واتو الله سنيدوي النبي جولون يلو ماري درنگل يلو ماري من موفتتا كرخل أمات ورفو يبري واتو بيبري فيونا بآياتنا آيات من هدويانو وهم كم بمفتسي من رؤساؤهم ما وفيونو ومن المطبوعون توقع بهردية فهم واتو يوزعون بداس تيبه مثلا بمعنى بمفتي سيدا سيدا نقام تابع انداز وترها بمفتا أيوزعون بداس تيبه بمعنى يجمعون من بموبه برجي آخرهم إلى أولهم واتو بلورن قرقرين مقب فارندين مقب ثم أوتي يسابون بفن مقب بسجي بنجاري الحلي حتى إذا جاءوا هاتو انغري مكان الحسابي نكوري واتو يامته كودة مقب نكوري بيامته كودة مقب كروسي حتى إذا جاءوا تو انغري مكان نكوري الحسابي كروسي قال تعالى لهم الذين يأبي الذي أبي أكذبتم بآياتي onon wato ele on fewnino annabo en am wato on fewni wato ayaji am akazzamtu anbiya'i bi ayati wato ande on fewni annabo en am wato be ayaji am walam tuhitu biha ilma wato ande on filitayi wato min jiya takzibikum fewnaki moɗon biha ayaji ɗe ilman andal wato on kawti ɗiɗi fu on fewni annabo en on fewni ayaji man dow jahlu mon ɓoola ko on andi har man sam on fewni wato nda fewnuki nda dullugo وفي أكذبتم بآياتي on pewni wato ayaji am on pirita wato heddiya fewnugo mon man bo ayaji ɗe ilman andal na dow andal on fewni ɗe amma za kuntum ta'malun fihi wato ɗe ha amma ɗo munnugo ma al istifhamiya wato ma wal istifhamiya wato hande masalan ma amma za kuntum ta'malun bawigo ɗume ɗum kayum wato on laati on huwata kadi ɗume ɗum kayum on kuwanno ay zaɗo ɗum mawsul ay malladi kuntum ta'malun ɗume ɗum kayum wato hande on laati on kuwannomi ma umirtum bihi ko on umra no herduya ko kuwanno ɗum kadi nda on fewni annabo en on fewniri annabo en wona dow ilmu dow jahlu ɗume on kuwanno wa waqa alqawlu alayhim bima zalamu fahum la yantiqun ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قال الله سبحانه وتعالى ووقع القول عليهم ينغدوك كدو بين سونو بأنبوين ووقع القول حق العذاب ينغد هناك عليهم دو مبه بما ظلموا wato hande yangada tabiti dow maɓɓe ɓe sababu fewnugo maɓɓe bima zalamu ay ɓe sababu toñande maɓɓe ɗum woni shirku wato bima ashraku ɓe sababu koɓe kirki ɓe kawtani allah e goɗɗum fahum kamɓe la yantigun ɓe bolwata hujja nafowa fahum kamɓe la yantiguna e bolwata isla hujjata lahum hujja walanaɓe sakko e bolwa wato ko e boli e gaddata ko fayidata wato isla la yantiguna e bolwata wato islam la hujjata lahum hujja walanaɓe alam yaraw anna ja'alna jawmirawi laka
wato hande ayya on jiya alam yaraw ila ɓe jiyay annano min on jaalna min tagi allah ila jemma liyaskunu fihi ngam ɓe nde jemma o ka gayɗin batana maɓɓe hujjaji jawmirawo tabitinta wato hande ha ɓe andita wato hande jawmirawo o goto deweteɗo ƴela ka ɓe jiyay wato hande jaalna halakna min tagi allah ila jemma liyaskunu ngam ɓe nde asiyir jemma ka gayɗin batana en maɓɓe o wi wannahara min tagi ñalowma bo mofsiran alhaal muɗum guiyete ɗum her muɗum bimano yuftaru fi wiyete her muɗum liyatasarrafu fi wato hande ngam ɓe pirlita e ñalowma o wato tagɗum ñibre nde nden wato waddi jeygol riwri nde oɗo wato woni bawɗo ɓe mbara ɗum hujja masalan dow ummugal wato inna fi dhalika bolwa ɗum la ayatin wallahi hujjaji ay dalalat hujjaji kandotoɗi ala qudratihi taala dow bawɗe allah seniɗo ɗum ɗo istibaf ɗon ɗon masalan ɓiɗo min yuminun ha wato hande o wolwi jemmal yaskunu fi oɓe ali yubsiru o wi wato ha ñalowma o wi wato hande masalan fi her majum ɓe wato hande ɗo her majum wato hande ɗon her majum dalilaji inna fi dhalika ɗo her majum la ayatin dalalat hujjaji ala qudratihi taala dow bawɗe jawmirawo wato hujjaji li qawmin yuminuna yimɓe nuɗɗinanɓe dow yiyata hujja man hussuɓe heerorama bi zicri wolwego mumini en ɗo wato linkifayihim mbiya ngam naftorago maɓɓe ɓe ayaji man ngam naftorago maɓɓe ɓe hujjaji man fil imani er nuɗɗinki bi khilafi ko luuti alkafirina hufriɓe giyata hujja ko wato ngam basira muɗum woni wa yawma yunfahu fi sur ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. قال الله سبحانه وتعالى ويوم ينفخ في الصور يلو معرفو في تهرلوال أي القرن الأول أن نفخ فند الأولى أرندير من إسرافيل دقا ملائكة إسرافيل فند أرندير فند رير فند فزو واتو ففزي من في السماوات ومن في الأرض hultori ɓengi wonɓeer asamaji ɓe wonɓeer lesdi fof fafasi a hultori ɓengi ay haafu hultori wato ri malaikajo wato hande o tan duwal ngal o fufata ngal hal fufande man tati nde fajawu ɓe nde sayigu masalan ɓe wato hande masalan ɓe wato hande nde baasu o wiya haafuɓe kultori kulol conangol fawade kama fi ayatin ukhra banno waɗi ha aya gotka feere fasaiga man fi samawa wato hande fasaiga wato hande masalan wato hande faɗɗa wonɓe rasamayji watta abiru fihi bil maadi abdirgo wato fufugo o wato hande ɓe wato fiili maadi lita haɓɓude gam tabiti ngogowi ukago majum ɗum baɗojum on o wi wato waɗi illa man sha Allah koyna on ɓe allah seniɗo wato hande muuni ittitingo wato illa koyna man sha Allah ɓe allah muuyi wato hande ittitingo wato hande her fajawo kamɓe wato tafsiru linkiyaɗo o wiyay to anda jibril wa mikail wa israfil wa malakal mawti wato ɓe wato hande ittitina ha riwaya gotka wato tafsir o wi ko wari ha abdoullah ibne abbas hera haga o wi hum shuhada kamɓe on shaydiɓe masalan kamɓe ɓe indam hum kamɓe ahyaɓe yeɗɓe inde rabbe mer jawmiɓe yurjaɓuna ɓe disketeɓe riwaya tataɓa ɗon haɗo masalan wato hande wiigo wato han ɗum wildan wato hande wonɓe her aljanna wato jagganoɓe wato muminire aljanna walakin man sha Allah moɓe ɗi fuu ɓe jawmirawo ittitini ka wato hande ma hayata luttan o wi wato harɗon masalan har fufande reyre nde wa kullun wato hande kala goto fuu wa kullun kala goto fuu atawhu wato hande warani atawhu dakhirin kala goto maɓɓe fuu waranimo wato dakhirina toskiɓe wa kullun o tanwinuhu janɗe mako iwat tanwin iwat anil mudafi ilayhi wato hande wato tanwidu battitaɗo ha mudafu ilayhi ay wa kulluhum kala goto maɓɓe fu bada hiyayim ɓawo ye isnaki maɓɓe yawmal qiyamati ñalomare daral atawhu ɓe garanan mo bi singatil fi'li ba en jangirini jangirama atawu wasmil fa'ili jangirama mo wato atawu wato hande ɓe garanoɓe mo wato dakhirina wato hande toskiɓe sadirina toskiɓe wattabiru fil idyani abdirgo wato her wargo ɗo bil maadi be fiili maadi a tawhuɗo ita haɓɓoyi gam tabita ɓogoyi ukago majum ɓe garoyanden o wi ɓe garanimo
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب جمرا وسنيدو وترى الجبال كوسيدي عند درغال واتو يعجفو فندمندو واتو أي أن كوسيدي دويالي تحسبها أي كانت جامدة واتو عند مثلا جامدة كان جدي كاتني دندري وهي الحال ما جبو تمر دو بدا مر بدا كوسحاب دولي واتو عند مثلا دن جهاب دولي واتو عند إجرتا واتو عند وترى الجبال كوسيدي تبسوا فتبصرها أدوية وقت النفخة وقت فوفان دنده وبها تحسبها أدوية واتو عند تظنها أدوية جامدة يدريد أي واجفة كتني يدريد مكان يرنكماجه ديزمي عنغم مونكماجه وهي الحال ماجبو هرنا دنغوني رحلية تمرو إلو بدا مرات بدا كالصحاب دولي أي المطر طبو إذا ضرب الحرية واني تني عند تهندو واتو حركي واتو عند دولي أيتو عند تسير سيرا جدن جها واتو إرم واتو يادو دولي حتىها تقعو كوسيجي قدن جبا على الأرض دو لسدي وتستوي بها لدي فتح بماج مقصوصة تشانكتي لدي فتح لدي مقصوصة لباتو تشانكتي ثم تصير هوتي للتتا كالإهن واتو بنا ليبري واتو برسان بنا ليبري واتو عند برسان ثم هوتي تصير للتتا habaan chollare mansuran chankitande ɗum ɗo wato har yake darago dargal jawmirawo wi sun allah kugal jawmirawo sun allah alladi adgana kulla shay innahu khabirun bima yafalun sun allah e kugal allah o wi ɗum masdar muakkid bi madmun jumla ɗum masdar wato sembiɗin ɗo wato hande masalan jumla arande ha wato tawa ɗum jumla wato gablahu yeeso kaɗo وضيف wato laafa sun aw laafama ila fa'ili faade fa'ilu muɗum wato nden masdar bo mana maf'ul masdar wato hande ɗum maf'ul ay to a anda bada hasbi amilihi ɓawo moytugo amil maako ay to a anda sana allahu zalika sun'an jawmirawo huwi ɗum huuki wato bawigo masmullah kuwa ɗum jawmirawo alladi kugal ngal alladi on jawmirawo on arɗana wato hande woɗɗini ahkama woɗɗini kulla sayin kala hunde wusana hunde o huwi ɗum wato innahu jawmirawo khabirun o anduɗo bima yafalun koɓe kuwata wato biliya e jangirama be yawatta e te ay to a anda oɗo andi wato hande ko aadawo ma ko huwata min almasiya ɗum woni o gedde wa awliya o andi ko wato hande walowel ma ko huwata min alfawati ɗum woni o ɗowtare من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. قال الله سبحانه وتعالى من جاء بالحسنة هم يورد بمبولي عند درنغال هم يورد بمبولي عند تفسير حسنة لو كلمة لا إله إلا الله واتو عند قردو بتوحيد الله هم يورد بتوحيد الله عند درنغال فله ودن خير درجار منها كلمة لا إله إلا الله وهم كم واتو بكل دنيا آمنون بكل دنيا من فزع يومئذ واتو عند بكل دنيا واتو عند كل يلو مارمان kanjum mbi adama taskana ɗum diga jonta anda ko woni noon kalima la ilaha illallah ngol kangol woni kisnowol wato yande dargal wato ngol ande dow ɗemgal ngol hirrite her ɓernde ngol huure dow terɗe ko woni noon ɓi adama anda ko woni umanamagol ɗo deweteɗo wala se allah wiyete noon wato deweteɗo wala se allah ɗo to wi noon ɗo rewra allah man noon o jogra ɗum bo nder ɓernde ma kon noon to jogra ɗum noon allah ɗo andi ngam oɗo simtirano noon nden tagli allah goɗɗo feere o tamma ɗum dewete ɗum ko woni rewgo ɗo oɗo tamma ɗum hisnan mo oɗo tamma wato hande ɗum riskan mo oɗo tamma wato kanjum waɗantamo kaza oɗo waɗi itiqadu e nder ɓernde mako masalan wato hande kanjum ɗo koni o luuti ɗum woni ko ɗum waɗatamo masalan ɗum ɗo wiyete dewan man ɗum sollu malla bo hande masalan ɗum wato hande ɗum horre malla ɗum hayre ko ɗum woni fuu wato hande masalan oɗo saafo ɗum ko ɗum wato woni ko ɗum waɗantamo masalan wato hande masalan hunde nde ɗum waɗananmo kaza wato hande toni oɗo waɗan noon ni kanjum shirku na ɗum goɗɗum feere na ɗum hunde wonde feere wiyete shirku itiqaduwel wato haɓɓere nder ɓernde mako oɗo hultori ɗum wato o tefran ɗum hayru o tefran ɗum dunanego sarru ɗum wiyete shirku na ɗum goɗɗum feere to goɗɗo hisi ɗum ɗo wato hande wato toni o hisi ɗum kanko wato hande kanko woni julɗo kalima la ilaha illallah ngol oɗo wiya ngol dow ɓernde dow ɗemgal mako oɗo nuɗɗini bo wato nder ɓernde mako masalan
oɗo andi deweteɗo wala sai Allah kisnowo wato hokko hayru kisnowo sarru kanko won Allah nden wato dow terɗe mako bonogol wangirta oɗo jaɓani annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko waddi fu oɗo hura ibada joni annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yettiniri oɗo juula ba juldete oɗo suuma ba sumrete oɗo zakka to o yetti zakka ba zakkirte wato hande masalan o hijjanto o yetti wato bawɗe hijju oɗo huwa kuuɗe wajibije fuf oɗo andi wajibi dow mako se o huwaɗe oɗo huwa mustahabuje boɗeɗe fodde bawɗe mako oɗo mawnini ko Allah mawnini oɗo teddini ɗum wato hande ɗum ɗo wiyete o julɗo man jaa ko moye waddi bil hasanati wato hande kalimawol bongol wato mboɗenga tafsiro o wi o wardi be tawhidi o wardi be la ilaha illallah ɗum unwanu tawhid wato deweteɗo wala sai Allah o wardi be kalimawol ngol yawmal qiyamati ñalomaɗo dargal falahu o duumata koye yiite ko ɗume o huwi so ni kalimawol ngol ɗon her mako wato hande masalan o duumata koye yiite annabijo setan mo kono noon Allah seni ɗo yafan mo ɓi adama wato o wardi be rasul ma al-akhira to wardi be kalimawol la ilaha illallah deweteɗo wala sai Allah ko woni noon bomi yettima wato kefere o wawan wiigo ngol wato amma ɗirra nder ɓernde muɗum o wawan wiigo kalimawol mon saɗay wiigo la ilaha illallah saɗay wiigo toni o tabitinayi ɗum nder ɓernde mako ko wiyete tabitinago wato hande masalan ko luuti Allah pat o rewata sai Allah ɗum wiyete o tabitini hunde pat deweteɗo mako sai Allah wato o jaɓani dewal mako man ɗo banno nelaɗo Allah yettiniri ɗo noon o rewrata ɗum wiyete wato hande kalimawol la ilaha illallah ɗum unwanu tawhid ko moye wardi ɓe la ilaha illallah yande dargal falahu wodani ɗum hayrun bar jari hayrun ay sawabun bar jari na ɗum afdaliya haɗo na falu tafdil on nufete haɗo na wala ko ɓurata ngol wodani wato bar jari ɗumdi min ha sababu kalimawol ngol bi sababi ha sababu magol walaysa li tafdil wala kalimawol ɓurata ngol ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi afdalu ma qultu ana annabijo wi ɓurɗum ko wiyata kanko ɓe annabo en artuno emo fo kalimawol la ilaha illallah deweteɗo ala fe Allah falahu hayrun wato garduɗo ɓe magol wodani mo mbar jari ɗum nder lahira bi sababi ha ɓe sababu magol walaysa hayrun o lataki li tabdili ngam ɓurnaki illa fiila hayr wato min ha wala kugal ko ɓurata kalimawol